olel ina soomi e nder mum doge ɗe jayndiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta gilay faggudu jaynde cellal yurnito chronique kam e fina tawa ɗeɗo toɓɓe eko wonade fof ma kaale e nder yewtere olel pindi subaka olel pindi subaka ko yewtere nder rédaction pindi Pindi Radio. Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heɗotoɓe saktirde Pindi Radio kala e jokkorde mum on calminama yindi on manama e jettode sikki ala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko wela e ɗo wela e nde wela eno welira gam humnude aadi taade woni fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi aadi amene moon e kala subaka altine ha aljuma so waktu heedi ko hebnude on nde yewtere wiitede olel pindi subaka to karallagal e oɗo subaka altine hande wonani en toon ko Oumar Diop l'homme à la doigt d'or normalement on a voix mais ko doigt joom peɗeli kange en calminimo e subaka he ɗum ko to banggue radio to banggue télévision aɓene daari eɓe dadi Djiby Dieng gorko mbo Kanele Kanaraji to banggue caméraji ɗi Oumar Diobbo Sow cosoho toon to régie télévisé ko yewti ha joni réalisation kamɓe kala e mbadi kuuɓal en jettiɓe en bismima yeɓoɓe en toon to Ayaw Pindi TV kono kadi en bismima ɓen heɗotoɓe en ɗo e Pindi Radio kono kadi e dendagal jokkorɗe ɗe kala e kuuɓal caggal yettude Allah ko julden nabi Muhammadin ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam jetten nene kam e baba ko noon tigui jettirten ɓe ganduɗa ko heɗotoɓe en ɗo goni e nder jokli nayyi windere nde kala en jetti Dawdo Diouf gummiɗo ɗo ko ɓoyani ɗin kabaruji nder leydi caggal leydi kam e coftal balli yaadi men e kabaruji ko 13h ɓurri ɗon yajji Amadou Moussa an Elhadj Abbas Sarr ngari himnude on nde yewtere wiitede olel pindi subaka Elhadj assalamu aleykum waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh Amadou Moussa an caggal no jettiɗen Allah en juule rasul sallallahu alayhi wa sallam en calmini hettiyankoɓe men kalte mbawi wonde nder dundu Baba Adamo mais également enen ñaago Allah subhanahu wa taala yo rokku en fartagui kala ko wawi yewtede émission wawnanede famede Amadou Moussa en mbi allahumma amin ɗum noon ɗin duuji pattam lamiɗen ñaago yo jomiraɗo joom baɗe bawɗo o jaɓanen en tout cas a weltanama ko wona ɗum Elhadj amci commentaire e on ɗon CAN Côte d'Ivoire 2023 finalement équipe gonnoɗo miracle o ne wayno kañum tigui wattidi wadde réalisé on ɗon rêve mo ganduɗa ko koyɗol wonno e ɓen ɗon ɓe ganduɗa kañumen goni supporter uji leydi Côte d'Ivoire kono wonti réalité hanki toon to IPMB dingaral Alassane Dramane Ouattara ngal Abidjan ko noon Amadou Moussa ko welam o woni Allah soyɗinani duwaw saabu guila vraiment ɗin ɗon éléphant ji jaltini baroɗe men leydi Sénégal e compétition no jirmoɓe ni e fayida o no jirmoɓe ni e yidde nde kamɓe peuple foof vraiment hanki Allah subhanahu wa taala notimoɓe c'est ça en tout cas ko équipe de 3 points jaltino 3 points kañum ƴetti on ɗon coupe d'Afrique hono no 2016 euro leydi Portugal mbo Cristiano Ronaldo waɗino hono noon 3 points yaltiri rutti ƴetti on ɗon trophée ma en guddide hello yañgo olel kan battidiɗo d'ailleurs e oɗo ñalawma saabu eɗen gandi 34e mo uddi hankkadi ne tinɗa ko on ɗon 35e édition jogori wonde koye 2025 lewru juin toon to leydi Maroc ƴettitɓe flambeau hanki oɗon cérémonie officielle ma en jañño hen ma en gartu aussi e commentaire uji bandiraɓe eɗen gandi aljuma ɓe non ɗo en mbaɗino namdal wonde hol jogoɗo lomtade Sadio Mané wonde meilleur joueur on ɗon biteɗo Tris mataw ko Tris Witrost so tawi waɗi prononcé inde nde mami aro hen to banggue bindol walla ko Franck Kessié finalement ko on ɗon capitaine défenseur kono kadi jogui gonɗo meilleur buteur d'ailleurs
wonande leydi Nigéria naaɓe on ɗon compétition kañum ƴetti on ɗon trophée lomti Sadio Mané ko witte trophée MVP ma en ngare ɗin ɗon décernaji ɗi ganduɗa ɗi ko certuɗi gaga trophée leydi Côte d'Ivoire ma en gartu aussi e tarikh ganni Coupe d'Afrique guila 1990 fewde 2024 kala équipe mennoɗo fiide Sénégal walla éliminé Sénégal e on ɗon compétition kañum heewi ƴettirguel ɗon kawguel ma en gaare doggol ngol guila 90 ha 2024 kono kadi ma en gar e ɓen ɗon suɓaɓe mbadi certuɗi entraîneur meilleur joueur meilleure équipe fair play fof ma en gar hen e nder olel kan gam uddude ha laaɓa ceer e oɗo ñalawma altine joni paaɗen koye programme wollel ngo yewtere men e oɗo subaka lelgo yewtere men woni programme gadortoɗen ko météo du jour kabaruji weygo caggal muɗum ma en gar e éphéméride du jour ko hakkillaji poti nangude e oɗo ñalawma 12 lewru février 2024 caggal muɗum ma en gar e revue des titres ko sifa e kelle gadane jayɗe leydi ndi e on tuma olel diwan walla olel bedda taw hetta hen caggal hande noon olel bedda yelloyi ko toon to booli Kédougou sabu ngakkere nden ko wonde toon ɓesguli ɗi cuuti konngudi ma en keɗoɓe e ballal correspondant men woni Kodda Seydou Fall e on tuma ma en paw hen e olel diwan toon to Matam yonta e oɗo ñalawma hande jokkodirde hen e Gawus Diako actualité kabaruji ɓurɗi mantinade nder leydi ndi e on tuma garen e olel kan Côte d'Ivoire 2023 gasɗo hanki oɗon 34e édition andama holi lomtiɗo Sénégal ɓen goni les éléphants du Côte d'Ivoire ko ɗon ndewten gudditen ɓoggol ngol bandiraɓe jokko e yewtere nde e 78 158 81 05 walla toon to Skype pinde espace FM joni paaɗen koye rogere men arwoniri woni météo du jour. Météo du jour ko agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal ceral tammigal gueɗe weylidi ndi ngal himni en kadi ko tijja e oɗo ñalawma hande to banggue nguleki ɓuuɓol to banggue nguleki nder leydi ndi walla yoga e diwnuji ma meed kin nguleki no moƴƴi hakkude 40 degré kono ɗum to banggue ɓuuɓol ma lomba hakkude 17 e 24 degré puɗɗortoɗen ko ɗo iwro lamorgo ngo Dakar fini ɗo ko 21 degré ma ñalde e 27 e Thiès e Tivaouane ɓen piniri ko 20 e o subaka maɓe ñaldu 39 Saint-Louis du Sénégal Bango ha toon to Dagana ɓen piniri ko 19 degré maɓe ñaldu 36 Podor ko falde e nder on diwan mbo Saint-Louis du Sénégal fini toon ko 17 e oɗo subaka maɓe ñaldu 38 Louga ɓen piniri ko 20 e oɗo subaka altini maɓe ñaldu 40 degré Linguére ko falde e nder on ɗon diwan mbo Louga ɓen piniri ko 22 maɓe ñaldu 40 degré Diourbel fini toon ko 21 ɓenne ma ñaldu 40 degré Kaffrine piniri ko 22 maɓe ñaldu 41 Fatick finton ko 19 e oɗo subaka maɓe ñaldu 40 degré Kaolack finton ko 23 ɓen ñaldata ko 40 degré Tambacounda e Koumpentoum ɓen piniri ko 24 e oɗo subaka altine maɓe ñaldu 41 Goudiri e Bakel ko palde nder on diwan mbo Sénégal oriental ɓe piniri ko 20 degré maɓe ñaldu 39 Matam fini toon ko 20 degré ɓe keɓori ñaldude ko 36 kowona ɗum toon to Kédougou ɓen piniri ko 24 maɓe ñaldu 39 Kolda nde ɓe noddirta Saare Sukaɓe ɓen piniri ko 17 e oɗo subaka hannde ɓe keɓori ñaldude ko 41 Ziguinchor e Bignona ko diwanuji toon to diwan worgo leydi Sénégal fini toon ko 20 e oɗo subaka maɓe ñaldu 36 Cap Skirring fini toon ko 22 ɓenne ma ñaldu 35 Sédhiou ko 14e et dernière région du Sénégal finton ko 19 e oɗo subaka ɓe keɓori ñaldude ko 37 ko ɗum wonno ko ANACIM hemnuno en e oɗo subaka hannde joni paaɗen koye rogere ɗimmere woni éphéméride du jour. Éphéméride du jour caggal nde 8h fayi hojomaji 40
sappo e ɗiɗi lewru février hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeegom e nayyi 1964 ko ɗon gudditirten e on tuma hawri koye birnogol Elhadji Oumar Al Foutiyou Tall toon to hayre witende Bandiagara tawi koye leydi ɓen witeɓe Dogon leydi noddirtinondi Soudan français laatine hande dowla Mali ɗum ɗo noon ari ko caggal haare musde hakkude makko e fulɓe toon to Masinam sappo e ɗiɗi lewru février hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeeɗiɗi e goho 1871 e on tuma hawri koko wiyete ha joni diwan biteɗo Kayor baɗanoɗo ko wiyete ko annexé woni keptaɗo watta e jimadi leydi France e 1865 ne wayno herti indépendance muɗum jeyal mum ɗum ko caggal cifodiri e lombingal hakkude ɓen ɗon Kayor naaɓe e ɓen ɓe ganduɗa kañumen tigui goni woni Kayor tigui e ɓen ɗon ɓe ganduɗa kañumen goni leydi France jimnoɓe Sénégal e on tumo sappo e ɗiɗi février 1877 tan ujunere temedde jeetati e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi e on tuma hawri koye jillu toon to Rufisque on ɗon gouverneur du Sénégal biyeteɗo Louis Brière de L'Islet tawi ni o lomtino hitande ɓennude nde ko gouverneur François Xavier Valérière ñande sappo e ɗiɗi lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e tati l'an 2003 e on ɗon tumom hawri koye kawrugol e ladial omo yaranno e duuɓi capanɗe jeegom e goho o wiyete ko Pierre Babacar Kama gonɗen koye 2003 woni hitande ujunnaje ɗiɗi e tati kanko wonno PDG kono kadi e fondateur mo ganduɗa fondateur on ɗon usine walla nden gollorde 1984 ko wiyete des industries chimiques du Sénégal woni ICS kanko noon ko diplômé e on ɗon fanno toon to école enquête économique du Quai Branly toon to Paris lamorgo leydi France o heeɓino ni e septembre 1996 ene wayno rendinde walla ni mbiyen son jiiɗi resondirde ko wiyete on usine makko ICS e on ɗon société sénégalaise des phosphates de Taïba woni ɗin ɗiɗi kala mbawi joddade kadi gollodira caggal muɗum noon ina wayno mbiyen on ɗon usine phosphate mbo Taïba ni ko toon wonno iwdi nden gollorde makko nde o hutortono woni ICS ñande sappo e ɗiɗi lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e jeeɗiɗi l'an 2007 e on ɗon tumom hawri koye Sénat momtonoɗo o ɗo e nder leydi men Sénégal tawi ni ko fate banggue on référendum 2001 hitande ujunnaje ɗiɗi e goho ene wayno artira e nden hitande 2007 tawi ni Sénat o waɗno créé ko ñande ɗiɗi lewru mars 1998 ɗum ko caggal on ɗon révision constitutionnelle Sénat noon ene wayno wonno e muɗum e on tuma ko capanɗe jeegom tergal woni 60 membre sappo e ɗiɗi lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas l'an 2020 ko ɗon guddirtenoɗo éphéméride du jour hawri koye ko hawruno koye kawrugol e ladial omo yaranno e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom toon to hôpital principal de Dakar o wiyete ko Elhadji Mam Abdou Cissé ko khalifa nokku biteɗo Jammal kono kadi kanko wonno ni khalifa Dioyobo tawi kanko kadi woni taniraɗo gadiɗo on ɗon Elhadji Abdoulaye Cissé moɓe noddirta borom Jammal kemnoɗo ko witi ko e lomto walla gadiɗo wonde ƴettude ngol ɗon lefol kilifa walla khalifa so on jiiɗi bamako Elhadji Babou Marietou Cissé kañum tigui wonno khalifa gadiɗo toon ɗon gon wuuro witego Jammal ko ɗo uddi éphéméride du jour ko hakkillaji poti nangude oɗo ñalawma sappo e ɗiɗi lewru février en dokkat joom souvenir Elhadji Abbas o haalan en holko ɓuuri teskade walla holko ɓuuri wawde yidde artude ko yewti e oɗo éphéméride du jour Elhadji bisimilla ko noon Amadou Moussa Allah jarama mataw en gartat tan e on ɗon mo gandanɗa hoorema hande so fuurana haale ko kañum woni sababu walla ene jeeya e sababuji ɗi woni e on ɗon ngol ɗon birnugol woni Elhadji Oumar Foutiyou Tall toon to Bandiagara gonɗon wuuro wiyetenongo Dogo taw noon taweteno ke Soudan français ngol ɗon birnugol noon arno ke sangando garmi gara woni ɗum ɗo makko pelbondiri guerre makko jihad hakkude makko e fulɓe ɓe masina c'est ça ko noon Elhadji en tout cas nden hawrno e birnugol on ɗon Elhadji Oumar Foutiyou Tall walla mbiyen majjere makko e hayre nde
eɗen gandi no histoire o wirno tawi toon koye diwan nokku diwan dogonji woni les dozons hande joguidiɓe caɗele tigui e leñol fulfulde wonde toon ne wayno ndin leydi wiyeteno ko Soudan française walla Soudan français wonde hande Mali jarama e on ɗon histoire e on ɗon ganni e on ɗon souvenir joni joni paɗen koye revue des titres. ko caggal nde 9h heddi hojumaji sappo e joyi ko adi keɗen gaare revue des titres ko sifa e kelle gadane jayde leydi ndi en jettat jarnen radio ji cengodirɗe men e oɗo saaha ine hen Diki Sport FM tonto Tambacounda Demet FM tonto Demet kono noon kadi Hunare FM tonto Hammadi Hunare Danema FM tonto Matam dande walla mbiyen ni Fouta FM tonto Pété ɗi kala inana jokki men e oɗo subaka en jetti en jarni addiɓe ɗi radio ji e haralleɓe mumen kono kadi en calmini dendagal heɗirtoɓe en toon e oɗo subaka hannde ko noon kadi calminirten dendagal heɗotoɓe en tout court ɗo goni e nder joknawidere nde kala e kuɓal to banggue lien application hani e yeɓoɓe en toon to Ayaw Pindi TV Elhaj aɗa timi e jayɗe sappo e joyyi hol jayde puɗɗortoɗen e o subaka. kono noon Amadou Moussa Allah jarama enen timiɗo tigui rigui e jaydeji sappo e tati holni ɗo dawde Amadou Moussa ɗi gari koye on ɗon dialogue jimdeteɗo kono kadi ɗi gari e gon seppo jibingo wargo hani e ko yewiti e coftal balli on ɗon final 34e édition Coupe d'Afrique des Nations de football jofɗo hanki toon to Côte d'Ivoire no jiɗɗa foof mbiya jayɗe mataw gari koye fandal muɗum kono noon jayde enquête holno dawri Amadou Moussa nden ɗon ari koye on ɗon gonɗon seppo e ɓe mbi ko seppo ngo huccidde on ɗon dialogue politique noon jaynenkoɓe mbiri saabinen ɓe mbi ko le dialogue du sour manam tan ko ɗum yewtere mumɓe woni ko teska e oɗo saaha Benno Bokk Yakar ɓe mbi ko kañum tigui ha joni waɗi wone yeyde tigui ha joni gartam on ɗon dialogue Alioune Tine kañum ne eri koko wiyete ha joni on ɗon pacification coalition Diomaye président kañum ɓe mbi oɗo saaha hande ine lombi hakkude on ɗon veto dialogue mayɓe tato goni ko teska e oɗo weekend ko yewiti e ɗin ɗon seppoji ɗi ganduɗa jillinoma ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ñande aljuma jewtuɗo o kono jayde le quotidien nden ɗon e oɗo subaka wi ha joni ko nde ari koye ɓeeto on ɗon émeute mo ganduɗa waɗino ɗo e lewru mars 2021 et juin 2023 jaynenkoɓe mbi ko makki amnestie walla amnesty so tawi on jiiɗi jaynenkoɓe mbi ko le projet de loi ma fawe toon to conseil des ministres e oɗo alarba ɓawo janggo fandare nde noon ne wayno ko yafade ɓen ɓe ganduɗa ko nangganoɓe e ko yewiti ɗin seppoji musnoɗi no 2021 2023 jaynenkoɓe mbi foof noon ko tindade on ɗon dialogue beele leydi ndi ene hebta deƴal muɗum no hannirta ni ɗin konngol ine tawe hello sappo e goho e nder nden jayde wiyetede quotidien le quotidien jayde l'observateur nde groupe futur média nde ene wayno wi ko Sonko e on ɗon traquenard du dialogue Sonko e on ɗon kuccam walla e ngal kaldigal tijjangal omono lombi walla ni ombo yiiɗi ko wiyete ko wattede e nder liste électorale leydi Sénégal kono so renaki so tawi ɗum laatimo o tawtorama on ɗon dialogue walla o jaaɓi on ɗon dialogue ne wawi to banggue yaadiɓe makko hunde nde saro sako ɓe mbi noon ko Sonko yo sa hande lombi ko hakkude martu e tandi goɗɗum ko tawetede nden jaydi ina wayno ko ɓe mbi ko onon secret gurdam ɓeɗo tato ɓe ganduɗa ko sukaɓe manifestannoɓe e pital mumen jooɓa janen ko ɓene garta e moni kala no sifira tawi ko bandira muɗum cifi ɗum darde muɗum kono kadi e yidde mum hani e ɗaminare e jorto jinna mum joginoye mum ɗin konguɗi kala nde tawe e hello tati e nder nden jaydi groupe futur média la libération nden ari e on manifestation jooɓiɗo pittali ɓeɗo sukaɓe tato ɓe mbi tan de ko on manifestation gam haɓade rapport ɗin sumgoji présidentiel dirtinaɗi ɓe mbi ko la liste macabre s'allonge manam limore ɓen mayɓe ina ɓeydi yaaha e oɗo saaha gañinoɗo tawi ko kural o fellano toon to Colobane Modou Gueye ne wayno wattidi hawrude ladial tawi noon ko ƴiƴam ɗam walwal tan koye nder reedu makko ko wona ɗum kadi ɓe kolliti wonde ko kural tigui yooɓi fitanu makko mawni ko ɓe mbi tan ko kañum tan heddi
e ko fati bangue den don haare sabu jinnaɓe mabɓe kala koko kawre ladial e oɗo saaha Landing Camara ko suka mo bo duuɓi nogas e tati kañumni Landing Camara tigui ko suka mo duuɓi nogas e tati ɓe mbiyen e biteɗo Landing Jeeju kañumne wara ko toon to Ziguinchor kono ɗum SAES ɓe mbi ko natani grève ngam mayde on ɗon étudiant biteɗo Alpha Yero Tunkara Maître Sidiki Kaba ne wayno ɓe mbi ko lawƴi lalliti ha laaɓe ceer ɓe ganduɗa kañumen goni FDS woni force de défense et de sécurité ɗin konngudi ne jaaji e hello jeegom walla nayyi e nder nden jayde witende libération jayde le réveil e oɗo subaka ɓe mbi tan ko hol no Karim Wade rewi walla holɗo Karim Wade rewi ha tulmini image o mo ganduɗa kan woni président de la république jaanenkoɓe ina jañi hen on ɗon manœuvre politique goɗɗum ko tawete hen ɓe mbi ko ɗo coup de force ngam dirtingol ɗin songoji présidentiel sukaɓe tato kañumen goni ko mbara e saaha manifestation ngaji tawi foof en ko kuure jooɓi pitali mumen Mimi Touré ɓe mbi tan de ko fawi ɗum e dow hoore Macky Sall o wi ko yo on ɗon dartin ko warata ko sukaɓe ɓe dolaji dentuɗi ɓe mbi kene holliti kamne hakkille dariɗum erima noon yo horme on ɗon calendrier électoral on gonnoɗo hono procureur mo créé Aliou Ndaw kañum joopi ɓe ganduɗa kañumen goni force de défense et de sécurité kono noon Walf Quotidien nden ɗon wi ko caggal balɗe jeetati e coupure on ɗon signal e guittugol on ɗon licence ɓe mbi ko Macky Sall kañum tigui hokkiti Walf licence muɗum ɓe garti e ko yewtidi ɗin konngudi ɓe mbi noon foof de rewɗa ɗon ko ɗon médiation woni ngal on ɗon masalaha gumriɗe Pierre Goudiaby Atepa e Leontine joom Africa joom cente wondude Amadou Ba horeji jagorɗo kono kadi ɓe garte konngudi maître Cheikh Niass biɗo ha joni on ɗon accès mo ganduɗa ko walla ni ngal ɗon keɓal ngal ganduɗa walla ngol keftugol ngol ganduɗa ngol maître Moussa Bocar Thiam heɓti on licence mabɓe ko wona ɗum ko ɓe mbi ko konngudi mawɗo leydi ndi Macky Sall wi ko on ɗon ko suka hono no mani o haaldata ɗum koye on Cheikh Niass ɗum noon so tawi on kaldi on pamodirat mone moon foof fotani fitade becce e yesso goɗɗon ɗin konngudi ne jaaji e hello ɗiɗi e nder nden jayde witende Walf Quotidien L'As Quotidien nden yewɗo subaka ari koko fati e banggue hono on ɗon dialogue jimdeteɗo tawi iwde muɗum ko rapport présidentiel la coalition Diomaye président ɓe mbitande komo ene jokki wadde campagne muɗum goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko dokkirgol on ɗon licence mbo Walf TV kono kadi ene huccana jaynenkoɓe mbi gaccirgol Ousmane Sonko e wondiɓe muɗum tawi ni oɗon projet ma nawi e conseil des ministres e oɗo alarba paaɗo ɓe mbi ko Macky e oɗo saaha nana tigui yolbina ɗum ko jagguno on noon jaynenkoɓe ɓe mbi faya koye gaccirgol Ousmane Sonko e wondiɓe muɗum kono kadi président yiddi muɗum tan ko wadde on ɗon loi amnistie général tawi ni ko wadde apaisé woni tan hoybinde fannu o kono kadi on ɗon médiation mo ganduɗa ko nocturne mon société civile e sehilaɓe mawleydi Macky Sall saabi ɗeɗo gueɗe kala ko noon jaynenkoɓe mbi foof ina yaaji e hello tati nden jandi witende L'As Quotidien point actu nden e oɗo subaka wi ko manifestation aljuma ɓennuɗo wasde tawtorede ɓe ganduɗa kañumen goni yoga opposition ji woni ko namdete oɗo saaha les leaders de l'opposition ne wayno tan ɓe mbi kañumen koko pawguno e on ɗon ñalawma alarba Bougane Gueye Dany wi noon habdiɓe opposition ko opposition e hoore muɗum Souleymane Jules Diop ɓe mbi ko erinomo wonde opposition woni koye juuɗe ko wiyete double jeu manam ɓe mbaɗata ko mbaɗa hen mi ala hen ɗin konngudi kala e sifaji mum ina tawe e hello joyi e nder nden jayde point actu ko noon l'informateur c'est ça nden jayde oɗo subaka ari koye titoɗe ɗiɗi ɓe mbi tan de ko ha joni mawɗo leydi ndi konngudi muɗum ne tawe hen ɗum ɗo yewtirno e jayde wotere ɗo wi ala ko woni yilade oɗo saaha so wona jaam leydi ndi goɗɗo jiiliɗo jaam e nder nden jaydi wiyete ko Chérif Mamadou Lamine Laye eri ko on ɗon communauté woni ɓen ɗoftiɓe ngol ɗon bolol layen hay goto woto noto erango haare noon o wi ko hay goto hay pouvoir goto ene wayno jarani wasde fittandu ni hay kullel ala ko haali innama adi o yerima noon ɓe ganduɗa ko rewɓe e ɓe ganduɗa kañumen goni e yiɗɓe walla ni
almuɓe ngol ɗon lawol layen hay goto woto tello e boli ɗi ngam seppande pouvoir hono no opposition ko noon verdict news nden ɗon jaydi no wayno arteɗiɗi konguɗi mi ganduɗa ko erago layen appel layen mo ganduɗa ɓennino ɗo 144e appel woni on ɗon édition tawi noon ɓe ɓuuri hen teskede ko rapport on ngol dirtingol sonngoji présidentiel ɓe ganduɗa kañumen goni ardiɓe ngol ɗon lawol layen erima ɓen ɗon ɓe ganduɗa kañumen goni almuɓe mumen wota hay goto ene wayno ya e ɗin ɗon manifestation ngaji woni hay goto ndoto ɗin erali politicien ji ɗi tawi yidde mumen tan e wiide mabɓe ene wayno ko hebde pouvoir tesoɓe keeɓi pouvoir hay goto mo ɓen ɗon telliɓe booli jaari lacrymogène koye kili walla ƴiƴam mumen rufi ha ni pitali keddi hen kina jago hen gartam e wiide mabɓe noon kala nanowo konngol mabɓe kam woto noto ɗin erali manifestation ɗo e nder leydi ndi tribune sport nden ɗon jaydi ene jeeya jayɗe ɗe cuuɓiɗen hannde to banggue coftal ɓalli ɓe gaari koye on ɗon ha joni ko yiwiti e on ɗon final coupe d'Afrique des nations de football hakkude mabɓe dowla Nigéria hanki ɓe mbi ko la Côte d'Ivoire tien sa CAN Côte d'Ivoire tami on ɗon CAN muɗum ɓe lomti ko Sénégal e on ɗon palmarès Emerse Faye subama meilleur entraîneur e oɗo CAN 2023 biteɗo Rowan Williams kañum suba meilleur gardien oɗon ko compétition hors du tournoi jaltuɗo guili ɓooyi Emiliano Sui kañum tigui waɗi conservé on ɗon titre meilleur buteur butuji 5 on ɗon CAN William Trosto Ikong kañum tigui waɗa éli suba meilleur joueur e on ɗon compétition CAN Côte d'Ivoire 2023 kono noon jayde le soleil nden ɗon guendiri nde ari on ɗon final Côte d'Ivoire Nigéria 2-1 ko éléphant ji ɗi jeeyi ɗum ɗen ɗin ñiiɓi ne wayno goni roi ɗo e dunde Afrique noon jeydenkoɓe mbi ɗum ɗon noon ɗum ɗon waɗiɓe oɗon nden hoodere waɗiɓe tataɓere Côte d'Ivoire ne wayno foti e Nigéria to banggue ƴettugol kuɓoji Emiliano Sui mbo Guinée équatoriale kañum heeɓi on soulier d'or William de Afrique du Sud meilleur gardien lomti Edouard Mendy division oɗo CAN ne wayno ko coupe d'Afrique ɓurɗo yeɓede e windere nde o waɗi battre record ko million ngaji bani adama jeeɓi ɗum o waɗa yerodire ni o yerodira mbiyen koye on ɗon mondial ɓennuɗo toon to Qatar kona ɗum janenkoɓe garti e dokkirgol licence Walfadjiri ɓe mbi ko Nimsa Cheikh Niass rewda ɗon ha laamu ngu artiri ko yewti koye on ɗon licence mbo maître Moussa Bocar Thiam ittuno battidirɗen ko jayde stade quotidien ne wayno nden ari koye coftal balli football bien sûr CAN Côte d'Ivoire 2023 Côte d'Ivoire 2 Nigéria 1 le miracle jusqu'au bout noon janenkoɓe mbiri Côte d'Ivoire datɓe tan guila fuɗɗode ha wortorde e ɗum ɗon noon ko ɗum longue histoire ɓe mbi ko ɗon révolte moɓe puɗɗori hakkude mabɓe Sénégal wono ɓe jokki ha e jamma final hanki o ɓen ɗon liɓɓe champion en titre goni champion 3e sacre continental wonande ɗen ɗon ñiiɓi manam ngol waɗi laabi tati koɓe ƴetta guel ɗon kawguel weekend du Lion ina tawe hen Pape Matar Sarr buteur Bamba Dieng passeur ɓe garti hen goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko 4 matchs 4 titularisation 292 minutes et 2 buts Habib Diallo ne wayno tan ko esthétique mo ganduɗa o ko moƴƴo e on ɗon CAN kono jayden ko ɓe mbi ko toɓɓe tati jowari en jokkitoyi e nder nden jaydi wiitende stade quotidien Elage Hadema arde e ko yiwiti ɗen ɗon namdi eɗen gara e bande de dessinée on ɗon odia mo ganduɗa ko jaydenkoɓe tribune kañumen mbindat ɗum e kala e saaha ene wayno mi hokkuma sa yiɗi ni mbaɗa commenté d' ailleurs aɗa waɗa ndaar image uji ɗi c' est à dire que joguiɗo caméra o ko chef de l' état oto joguiɗo kayiɗo ni waɗi lon ene huccite e joom caméra o ko maître Moussa Bocar Thiam oga baɗɗo robbo boɗejo ko Cheikh Niass PDG Walf TV image o ina jogui ko haalata donc ɗum woni ko haala ka woni ɗo konngol maw leydi ndi wi ko mbeɗen waɗa montré on ɗon caractére mo ganduɗa o ko magnanime c'est à dire que omoɗo hollira wonde ni kanko wona neɗɗo fitina kono kadi ombo ko jafotoɗe ko nandi hen donc maître Moussa Bocar Thiam woni jabtademo wi kanko walla mbiyen kanko maw leydi ndi ni omo jokki haalde maître Moussa Bocar Thiam haalani omo jokki wiide wondene mbeɗen film ministre am nana jokki modde nana woni modde on ɗon papier woni on kayit mo ganduɗa ko kayit bandoɗo de retrait définitive on ɗon licence mo ganduɗa ko Walf TV c'est à dire ko firti on ɗon neɗɗo arti e konngol muɗum
manam o ñamti kongol makko dum don woni ko ben don dessinateur ngoni subade goddum kanko Cheikh Niass o woni haalde mo jaabi o wi ndenneti dum don ni adum yara adum en direct e senam c'est-à-dire ko odo scène gondo filmé ton to palais nana yalta directement e scène makko Walf TV ko kongudi nganda di ko kongudi miijaadi e dessin jaadodi hen dum don non ko bande dessiné en badat dum tawi kala dessin ji ko haalata c'est-à-dire haalaka nani firti ko maître Moussa Bocar Thiam wayno ko wino ko yaari hen caggal artri licence Walf TV donc Walf TV image mudum feeñi e jamma beddo do dum don ko manam ko dum bande dessinée odia mbo tribune naɓe mbaɗata kala ñande ne gasa kala e saaha mayen gartu hen pour wadde commenté ne tawno ene jeeyi ko ɗum firata jeeyi ko ɗum haalata hélas ko ɗum wonno ko jaade leydi Sénégal daw rewɗo subaka mi hokkuma konngol ko noon Amadou Moussa Allah jarama maro ko ɗon ti e bande dessinée o ɗum mo ganduɗa hoorema aɗa firanno ɗum joni hen tiran maro puddetoɗen namde meɗen woni on ɗon gartirgol on ɗon licence mo ganduɗa hoorema holno jiiruɗa ɗum beela ko ɗum gagnant walla ko hunde gandanɗa hoorema nde vraiment ko ɗum victoire banggue goto tan bon en mbawi wiide ko ɗum victoire banggue goto par ce que ɗo ko Sénégal gagnoto ko Sénégal gagni Sénégal yalti vainqueur mais pression mbiɗa sikki e masala haji ene joui hen oɗo rôle sabu eɗen gandi guel licence o coupa pression waɗani affaibli mobilisation erali e ko nandi e wonande jaadiyankoɓe société civile kono kadi e communauté internationale donc finalement kaldigal woodi pamodiral woodi sabu eɗen gandi kala e saaha hunde fof heɓata koye kaldigal donc eɗen mbawi wiide oɗo jaam walla gasegol licence Walf TV ko Walf TV gagni ko fof aussi ɓesgu Sénégal gagnima hen sabu ne jogui hayso jomum liggaki toon direct ne jogui liggontoɓe ɗumen toon ene jogui aussi ko on ɗon chaîne jouat rôle mawɗo e nder leydi Sénégal en kalini ɗumen kalti ko ɗum école donc noon en mbawa hokkude victoire Walf TV dokken défaite état du Sénégal mbiyen tan polgol ngu ko ɓesguli leydi Sénégal ko état fooli ko manam ko ɗum Walf fooli ko aussi presse fooli par ce que presse on jejjit hen ko ɗum 4e pouvoir donc wona jomum fini subaka tan liiɓi on ɗon pouvoir donc eɗen mbawi wiide polgol ngu ko banggue ɗiɗɗi foof jogui ɗum e oɗo saaha à partir de cette négociation oɗo négociation bad beela sikkani aussi leydi ndi fof ko toon tan fattinto bien sûr oɗo saaha hande sa ƴeewi eraji batteɗi sa ƴeewi ko haalte ko foof yimɓe tindi directement koye oɗon dialogue heddi noon ko holde en walla ko holɓen fodɓe ɓe yaade oɗon dialogue meɗen gandi kam des grands gaillards hande o inana keeɓi gam yaade on ɗon dialogue bien sûr par ce que goto foof ne andi kaldigal ngal wodata tan manam pamdiral ngal wodata koye kaldigal ngal te e nder kaldigal he ko hen mbawɗa posé condition ngaji maɗa jaɓanɗa walla calanɗani sa yahani dialogue o kam kala mo yahani dialogue yo andu vraiment ne wayno ko ɗon basal ngal fuɗɗoto eɗen mbawi tan gonɗen koye ñenkitade tout droit fewde on ɗon dialogue mbo chef de l' état noddi kadi hawnaki so chef de l' état noddi dialogue ene haasi ɓiɓe leydi noto saabu jomum wiyani mi waɗi ɗum te mi uddidame ala wi komi waɗi ɗum ɗo yen gar joɗɗen kaltiden ha keɓen pamodiral e on tuma leydi meɗen wawa yaade no hannirta ni te kadi il est temps Elhadji Abbas il est temps leydi Sénégal heɓta beauté mum mo joguino guila adano beauté Sénégal adana ko kaldigal ko pamodiral ko jaam ko beldal voilà donc noon on ɗon beauté hande woni ko manquiri en tellade bolɗi ɗum wona solution manifestation ngaji ɗi wona vraiment solution so ɗum woodi tan ne wayno ko jibinata ko woni hono ni nana har ko yimɓe mbarama yimɓe gañima ɗum bonnama ɗum wujjama ɗum helama ɗum duppama te ɗum vraiment hay leydi gotiri handani hen ala ko haali noon leydi witende Sénégal ko noon erago beddoɗa en tant que jeune e ɓen ɗon sukaɓe yaltoɓe ha ni yoɓo pittali déjà ko ayi pittali tati cami henete est ce que wona perte ba diwi ɗon kay diwi perte par ce que hunde gandade kewɗen haalde ni mbiɗen politique d' abord il faut neɗɗo anda ko holko woni politique bisikki heccanki walla ñande jeudi nde en kaali ɗo kamɓe politicien bon déjà mi hokka yero hay so tawi wona to banggue politique ko ɗo Cheikh Niass jooɗi wi wonde so tawi politicien ɗi ala ko mbawi e kanko président Macky Sall kanko mo yaha paale waɗa ɗum délogé c'est à dire o egguiɗ ɗum toon mais nde o yeehi paale nde ko holko jiiɗa toon o waɗi ko regretté d' ailleurs o wi o nimsi konngudi o suutɗi o nimsi aussi acte mo waɗi e plateau donc noon firti ko yimɓeɓe sukaɓe surtout wotoɓe eto abbade konngudi ɗi politicien suutata e sahande huccite mabɓe woni to banggue télévision to banggue radio walla ni to banggue dingiral ko wayno meeting e ko nandi hen saabu en tant que homme politique
so joomum huttire kewendi yimɓe tan waɗat ko wiyete ko dérape par ce que timɗa koye jamanu pour ma hankkidin an a tami hunde ɗum waɗi so joomum ne haala tan haalata koko watta mboɗo heewi wiide promesse électorale way comme no ƴamal so tawi neɗɗo no ƴama debbo joɗɗo jontaɗo heewi ko haalde ko watta te ɗum so tawi yeehi ha heeɓi pouvoir o ko ɗon joomum heewi waylude sawru mbaggu wan noon ko wino no waɗa ko wawa wadde donc ɗin konngudi ko konngudi ɗi ganda ko ɗum konngudi politique ɓe ƴettodirat ɓe mbidirat biyoje bonɗe mais au final walla mbiyen vers la fin jomumen joodoto kaltida jomumen noddodirat téléphone jomumen ñamdat jardat wadde enen ɓesguɗi ɗi mbiɗa sikki en poti finde e on ɗon banggue hay goto fotani jarani ɗum vraiment tellade e buuli ɗi ina wujja walla ne husnire manam wiyete ko force de défense et de sécurité nam ne woodi droit de manifester tawi ko manifestation pacifique kono en jigli 2021 fewde joni kala manifestation baɗɗo koma duppe heele walla wujje walla ni wargoji joola hen donc mbiyami sukaɓe tan ko yoɓe gandu noɓe ceppiri droit ji mabɓe tawi wona huccodirde force de défense et de sécurité ina werlo kaaje walla ne duppa otoji walla ne heela magasin aji ha e banque uji ko noon Amoussa ɓeydat men tan seeɗa ko ay jamanu hande o tolni ke jamanu mo ganduɗa hoorema neɗɗo fotani tan yeebade hoore muɗum ha kina jaranma boom vraiment bonnude ko ganduɗa hoorema jangge jamat ɗumin ɗum par ce que promesse politicien ɗi hen goto foof so hasi ha yettima e laamu ngu yettima appareil o yejjitat ko haalanno mo rewata ko lawol nopportingol ngol donc c'est pas la peine ko sukaɓe ene mbaɗa hen koye men quoi namdal men battidigal tan woni on ɗon final mo gandanɗa hoorema tabarakallah machallah en jii Côte d'Ivoire e performance baɗɗo fayde façon oɗo final organisation tournoi no wayni yodde ene wayni ngardude ene gasirni à la beauté hani Côte d'Ivoire way ɓamde coupe holko mbawɗa haalande hen en tout cas eɗen mbawi wiide ko équipe miracle no woni hen mbirata équipe mo ganduɗa ko daɗɗo mbiɗa sikki ala so tawi neɗɗo daɗi e mayande muɗum heewi manam so daɗi e mayande muɗum jiɗen wiide andi ɗo ferguitiɗo ene wawi tara ɗon janggo par ce que kamɓe sa ƴeewi il y a presque 15 jours walla balɗe sappo e jeetati hay goto ɗaminno e Côte d'Ivoire ene yetto final par ce que yimɓe foof ɗaminino ko Côte d'Ivoire yaltat e on ɗon compétition muɗum saabu on ɗon défaite musɗo mbo Guinée équatoriale mo Emiliano Sué pawi e dow mabɓe yesso public mabɓe toon e stade moɓe ƴetti hanke coupe 4 buts à 0 2 défaites et match de poule 3 points match ouverture o mbayri fiide e mbayrino fiide donc sa ƴeewi vraiment ko ɗum équipe kolliɗo révolte mbiɗa sikki ko Côte d'Ivoire waɗi ɗo henna ko ɗum deftere gurdam kala bani adama hay goto fotani wadde découragé to banggue gurdam ne faut jamais baisser les bras c'est ça aɗa mi mbiyatma ɓe jogui joni slogan toon to leydi Côte d'Ivoire mi mbiyata ko découragé n'est pas l'ivoirien donc noon ko kamɓe ɓe ñongani juuɗe nde tan Maroc fi Zambie ɓe gandi ɓe mbaɗama repêché te ɓe gandi aussi ɓe kucciti koye champion d'Afrique en titre équipe jaltiɗo 9 points à l'occurrence Sénégal ɓe mbi ene gasa wonde ɗo ko fof ko ɗo fuɗɗoto hande oɗo huitiéme de finale donc de début à la fin Sénégal marqué à la 4e minute haɗani eɓe jokki darde mabɓe ɓe égalise à la 85 86e eɓe jokki darde prolongation ha tiro bi finalement Sénégal rati piɓe ƴettiri ɓe gaari Mali aussi Mali waɗi hono ko way noon te contre Mali ɓuuri hewnade saabu contre Mali fiiɓe 1-0 go ɓe keeɓi carton rouge 10 contre 11 presque guila 40e ou 40e minute ɓe jouyi ko 10 contre 11 mais feeñani Mali racci penalty kadi aussi donc sa ƴeewi ko équipe vraiment équipe miracle franchement ɗo noon guilɗe ɓe jalti contre Mali ɓe jalti Sénégal ɓe jalti Mali hankkadine observateur ji kewɗi mbiya hankkadine gasi o coupe faye heddoto ko leydi Côte d'Ivoire no wayi waade foof vraiment en jii courage mais goɗɗum ko ɓuuri yodde hen mi anda so tawi a teskima ɗum woni on ɗon joueur ɓamnoɗo drapeau Maroc o ne waɗa ɗum woni Max Alé hay président ha tout Max Alé Garadel aɗa andi ko Maroc faabi ko Maroc saabi hande o ha Côte d'Ivoire ƴetti on coupe par ce que Maroc fi ko Zambie sinno tan ko match nul wonno ko Zambie hawrete Sénégal on ɗon huitiéme de finale en tant que meilleur troisième donc noon en tant que Maroc fi Zambie 1-0 hankkadine Zambie eliminama ko Côte d'Ivoire waɗa repêché donc noon ɗum ɗon ko forme ya gueɗe ɗiɗi ruttude teddugal leydi Maroc saabu mbi foof ko Maroc waɗi ni deuxièmement aussi prochaine coupe d'Afrique inchallah ko toon to leydi Maroc donc il y a deux messages mo jiiɗen e onon drapeau mbo ƴetti mo ganduɗa kam woni
biteɗo Max Alain Gradel. En tout cas to banggue organisation ko kan fantastique et exceptionnel. Merci Amadou Moussa Anne, Allah jarama. Golle ma jooɗi peewi wiide tan bandiraɓe wonɓe toon to banggue plateforme YouTube ma aranɓe joni ko yewti ko e commentaire uji mabɓe ɗum noon ƴewna en bandira fuɗɗiɓe arde daren koɓe kaali won kalɗo ga wiyete ko Malick Diallo wi ko kaalen pular binden pular kono ne moƴƴuno binda pular normal ɗum moƴƴuno vas-y hélas walla a yettake e commentaire uji ok wadde puɗɗortoɗen ko ɗo biteɗo Poco C40 o wi ko bon sens pulagu o wi omo yeeɓa en oɗo saaha toon to Espagne mataw ko Las Palmas en jarnimo Souleymane Diawo on ne salmini en Samba Moussa Anne kam ne salmini King Falam kañum ne holliti wonde ne salmini en olel pindi subak ene yeeɓa en ene heeɗo en aussi toon to Cincinnati Ohio dowlaji tentuɗi Djougouba wi ko mbar ko jam fini ga e Dakar kanko ko toon to Mauritanie o woni ko jam fini toon ga e Dakar machallah ko jam ɓolo ɗo jiiɗe nanɗe kayɗi en tout cas Kawba kañum ne wi ko Kawba toon to Fondu toon e kadi ko Mauritanie en calminimo Dawdo Ba wi ko machallah wala Moussa Ndiaye rewi ɗo Malick Diallo wi kalen binden pular kono Malick winde pular labɗo noon so tawi wi yimɓe kal pular binde pular winde labɗo c'est ça c'est intéressant en waɗi fayida donc l'essentiel tan ko so tawi en pamodir ko kalten ko c'est bien Ifra Sadio Ba salmini en o jarni en kadi o waɗi fayida o salmini Melaza Bassar o wi Allah waɗ jaam e Sénégal en mbiya min en tout cas oustaz Sow wi ko jam waali mon o wi ko dialogue ko manam ko dialogue wawi foof yo Allah dandu en e fitina wala eɗen eto lirde commentaire uji ɗi hay so tawi binde ɗi ene jetta Sow walla ne jetta Dia Hamidou Sy wi ko machallah jokkodiri ɗo en ha juuti machallah o beltanama kabaruji mon Souleymane Diawo ko weltare holliti Amadou Ba wi ko jam waale moɗon ko musidɗo mon Amadou Ba walla en paami Abdoul Ba Kamnari wi ko machallah waɗi fayida An Essar o salmini en ko musidɗo meɗen toon to Tambacounda wala ko ɓeɗo puɗɗino arde to banggue commentaire ji no mbiɗen ni saaha olel kan ma en gaare commentaire toon to Pindi TV mo mbinɗen saabu en mbi namdi noon bandiraɓe ñande aljuma toon to revue des titres namdadeɓe hol joueur moɓe cikki kañum woni jogorɗo lomtade Sadio Mané won hen hewɓe gaari e Franck Kessié kono ene wayno caggal muɗum ko wi Trust Congo ƴetti on ɗon trophée MVP joni en jokkat yewtere men olel Pindi subaka 9h fayi hojomaji sappo e tati toon to Kédougou ko toon paaɗen gam arde e olel mbedda noon ne wayno yilli ko beddaji toon to Kédougou sababu o noon ko ŋakkere ndenka teskade toon guilay tajje yimɓeɓe heftude bagasuji mumen warde habbude fiide e yuwde foof woni ko teska e oɗo saaha e on ɗon diwan funnague leydi Sénégal kerolakone muɗum e dowla Guinée hani e dowla Mali olel bedda koye ballal mo ganduɗa kam woni Koddo Seydou Fall correspondant men ketɗen gartine commentaire par ce que ñande kala balɗe ɗiɗi kala nanay braquage balɗe ɗiɗi kala nanay ɓe sakkike te sakkotoɓe ɓen ɓeyna ɓe haala e pular ɓe haala e bambara ɓe haala e français ɓe haala e jolfe hay goto anda ko nationalité ji honɗi ko ɓuuri hulɓinade hen kadi arme ji ɗi ɓe joguiɗe ko arme ji waɗɗi sophistiqué arme ji marɗi doole andi si arme hara ko kural gotal yalta mais ɓuuri kuure sappo ɓuuri nogay ɓuuri capantati ɗum ko joggol tatatata e hoore yimɓe ɓen tan joni sa joguiɗo haalis walla en tout cas aɗa hoɗi e village aɗa yiiɗi yaade village ɗa huuli ko a yahay ɗa goƴi sa artayi ɗa goƴi leyɗe sous région fof no ɗo no fotti ɗo anda ko homo woni homo anda ko homo woni wadde hunde donc kanŋe ɗen waɗi ha kalis o no dogule ɗo andi ko ɗum ɓe wiyata joni yimɓe ne jogui kalisi ɓe watti sakkade yimɓeɓe hakkude caye ɗen joni noon no muusude min de komi tori population o yimo walla yimɓeɓe joni hay fokkutuɗa ɗa yaade ɗo ha ka woɗɗi a jogui mbuuɗi a jogaki mbuuɗi ɓe nangude ma ɓe piima ɓe haɓɓuma koma jonnaɓe ka ala
ila ni warde yimɓe ɓe wallide ɓe immu ɓe walla men sabu men tampi menen keedugu men tampi a jogaaki ɓe piya ɓe meɗen hulini ni nani ɗum ɗo hari wowa fes hari wowa ɓe immo ɓe walla population o laamu ngu fof ɓe immo ɓe immo ɓe daro ɓe walla men yimɓe ɓen tampi kaladde yimɓe ɓen no warede ñande o ñande ɗum ko ñande o ñande ala mankude yande million ji yimɓe hiɓe jaɓude e motoji ɓe piya ɓe sa ala noon a joga kay fus ɓe nangama ɓe haɓɓama ɓe piima ha ko fi honnuga gollal harale a golli a ala a nangue a haɓɓilan e lawol a piilan e wuula ha mi maayi mi ala komi jonnuma on ɓe immo ɓe walla yimɓe ɓe immo ɓe walla men saabi Allah hottinelaɗo ko ha ɗo meri wawde haala. wonno ko olel bedda kono jilloyɗen ko toon to diwan mbo Kédougou sababu noon ko ngakkere kaɗon nden ka teskaka toon El Hadj wona tan Dakar, Saint-Louis, Ziguinchor, Thiès, Tivaouane, Tamba, Touba joguiɗe caɗele guure kewɗe nder leydi Sénégal jogui ngakkere nden ka saabi olel bedda yilli ko toon to diwan mbo Kédougou. Commentaire ma e ko ɓeeɗo kaali ko vraiment ko hunde ganduɗa nden hulɓini te ko yimɓe joguiɓe arme ko yimɓe wayanoɓe banque jana e boutique jana yimɓe tene kalɗemɗe ɗe foof eɗen gandi on ɗon nokku ko nokku limitrophe c'est à dire ko nokku dendinɗo keeri leydi Mali, Guinée, Gambie, Guinéji mbiyen sa ƴeewi ko nokku mo ganduɗa vraiment ne rentini yimɓe hewɓe holno pamirɗa ɗum te kadi aussi ko nokku mo ganduɗa merci Oumar Diobbo Sow to banggue réalisation ɗon image mbo waɗani mon produire par ce que eɗen gandi ko nokku gasreɗo kanŋe toon to Sabadola nokku kadi mo ganduɗa wona tan leyɗele kerduɗe Sénégal ɗe mais hay leyɗele goɗɗe ɗe ganduɗa ɗene gummo banggue goɗɗo Burkina Faso, Mali, Niger, Nigéria, Côte d'Ivoire foof enne tawi toon e oɗo saaha holno mbawɗa jangguirde oɗo situation insécurité toon to diwan mbo Kédougou. ko adi foof ko sécurité ko hunde musde par ce que aɗa neɗɗo sa heedama e liberté ma sa heedama e sécurité ma ɗe ganduɗa hoorema hoolare ɗo fonno ɗumen so eggi tan sa ɓurantinnade an hoorema mbeluma o wat haqqille ma o wat a wawata wadde faydagal walla timmal ngal ponɗa wadde ha wawa wonde donc ko ñagade walla ko erade par ce que ɗum tan heddini en woni état Sénégal wiideɓe nde ɓe mbiyata kamɓe vraiment que ɓe jogui force mo ganduɗa de sécurité mo ganduɗa ma baɗɗo fayida yeɓe tinno ɓe paabo ɓeɗo par ce que ɗum ɗo so wallaka darti ene wawi jibina goɗɗum par ce que so ɓooyi layde tan senaki waɗata reprendre e nder leydi ndi foof hannitini ɗum no noon de préférence ɓe dartina ɗum guila joni ɓuuri ɓe goppa ɗum lay par ce que woy toɓɓe aɗa neɗɗo mawɗo so yi ha watti woyde wimma e wonde min gonani ndenka vraiment so Allah ne yurmini ne hamni ne hulɓini d'ailleurs par ce que so tawi ƴeewi ko diwan no mbiɗen ni diwan mo ganduɗa ko joguiɗo ressource naturelle woni ngaalu yaltongu e leydi woni kanŋe ko toon onon société biteɗo société Sabadola woni ɓe ganduɗa ene mbaɗa exploité ko yewti ko ha joni on ɗon kanŋe donc noon wona kamɓe tan diwnuji kewɗi ɗi ganduɗa ɗi hannde ne jogui ono ressource naturelle jomumen ne jogui probléme nde tawno ko leƴƴi ɗi jiidani Thiely kawrat toon yimɓe ɓe jiidani iwde e fandare kawrat toon ɓe hen ko golle adduɗo ɗumen heddiɓe aussi adduɗo ɗumen ko caysago e bonande te eɗen gandi on ɗon nokku gaga ni on ɗon insécurité aussi won caɗele goɗɗe teska toon sa ƴeewi ɓen ɗon witeɓe or payeur en woni asoɓe kanŋe tawi ngalda yamirore wiyete keɓani licence ko nandi hen ina mbaɗa gueɗe kantriɗe ene jogui toon aussi rewɓe ganduɗa ɓe gummi ko caggal leydi Sénégal ina gara toon ina jeeya koye mumen bandiraɓe jaafo e konngol ɗum noon foof hande rendi e nder diwan mbo Kédougou hol darde effectivement laamu ngu foti wadde en mbiyata sécurité ala toon kono elle sa ƴeewi no ɓesgol ɗi mbirni ene ngakki non ko ɓeydude tan wadde renforcé quel que soit alpha ko wawno wonde toon e sécurité foof moƴƴi ko waɗe renforcé par ce que sécurité so woni nokku ha yimɓe batti woytade moƴƴi wadde renforcé kadi eɓe ndento kamɓe ɓen ɗon wonɓe toon wonde complice par ce que souvent aɗa waɗi wiide noon tan woni comme par exemple ay waɗ boniyanke so yi dadiɓe tan ene wawi en hasinde rentoto mais so tawi comme par exemple kañumen en continue te watte dariɓe nen toon sa ɓurantinna tan ɓerde ma ñawata donc pour éviter ɓerde ñaw noon alay saago kamɓe ɓe mbaɗa renforcé no fewi mais également ɓe kokkino ɗum ha laaɓa ceerno en tout cas ɓe mbaɗa dénoncé c'est à dire que jomumen natta suurde ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe gueɗe kantoriɗɗi kaltoɓe jiiɓe kalaɓe kono hen sa aussi eɗen kuula ko wiyete ko représailles c'est à dire jobtigu
ummorade on ɗon gullitaɗo janggo e jaam so tawi andi ko an haalti tan he jibinde représentant aɗan ɗum ɗon aussi kan ene jeeya e rafiji men ɓurɗi mawnude wonde population ene heewi ko yeebi manam woppidma e hoore makko aɗa andi haalopular mbiyata wulaga jaam woppittake goto mais enen keewi woppude wulaga jaam e neɗɗo goto te franc fotani wonde sa yii ko ganduɗa hoorema ɗum ɗo vraiment aɗa laaɓa ɗum ɗo oɗo mo koccindiɗa walla ɓeɗo wonɓe ɗo ɓe gona yimɓe ɓe ganduɗa ma rewɓe lawol mais il faut les dénoncer il faut les dénoncer à tout prix hay sinno ko manière anonyme woni joomum haala tawi innitaki to inde muɗum e to woni yetto par ce que eɗen jogui commissariat eɗen jogui ko wiyete ko surtout toon to diwan mo Kédougou ne jogui camp militaire uji toon service renseignement ne toon donc hay sinno ko ɗon haaɗa jomumen mbawa vraiment yambat collaborer force de l'ordre force de sécurité de l'ordre c'est ça force de défense et de sécurité a jarama 9h fawi hojomaji nogas joni en paaden koye olel diwan tawi honno kala ñande altini yonta ko toon to diwan mo Matam ƴeewen holto jaltaɓe tawati e oɗo subaka kamɓe Europe e Amérique o so yaani kamɓe Asie fof nde nani olel olel pindi subaka law koye fuɗɗima Pindi Radio oɗon ketto fakkirde mon Pindi Radio ceera e kumpa hayo jam koye ari kumpa gasi arheto olel pindi subaka law ceera e kumpa Pindi Radio bandam en malama en ceere kumpa nene olel pindi ay fuɗɗima har seere kumpa oɗon ketto saktirde mon Pindi Radio funange irangere woy worgonene nde diaspora nani olel pindi subaka law non bandamar yetto olel pindi subaka law ceera e kumpa olel pindi koy wuli wulango kumpital non en jafnima lelden ɓamtude on ɗon antenne gonoɗen koye waddude jaltaɓe eɗen gandi kañum kam yirlortan hande omo tawe toon to diwan mo Tambacounda toon to Bakel plus précisément falde Bakel jaltaɓe assalamu aleykum mi toñanimo noon aɗa waydi muɗo fiidide kono kay toñiɗo ɗo aɗa mi aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh to taweɗɗa pour ko holto taweɗɗa e oɗo subaka hande mi waɗani fewi woni ko nder diwan Tambacounda mbiɗani e nder nokku biyeteɗo Gadiaga to wiyete Samba Yiɗe walla mbiya suuɗal Samba Yiɗe Bakel ko noon ɗum noon jaltaɓe sikki ala kalna en ko kewi Matam kono kadi kalna en ko kewi toon surtout bolol hakkude Carrefour e Samba Yiɗe Samba Ñaame ene wonno e fewnede kalna en holto golɗe tolni ɗum noon bisimilla eyi amisa mi salni bandiraɓe kala no mbiɗani toon to diwan Matam eɗen gandi oɗo saaha ko saaha teskade nder yiɗi to banggue politique ɗum waɗi lamɓe gonno ko ɗo mbiyeteno ko Pastef so tawi ko fusama e kayitaji ka fusaka mataw ɓerɗe yimɓeɓe walla ko fusaka nder hakkillaji yimɓe ɓe ganduɗa wonɓe toon to Matam mbaɗi pottel mumen e jayniyankoɓe tawi wonno sababu ko hollirde ngatti mabɓe e deftigol sumgoji ɗi wonande wonduɓe Ousmane Sonko ɓe toon to Agnam ɓe mbi wonde ko alay saago sumgoji ɗi dottonoɗo manam happu tottunoɗo happu horme e teddine faɗe so tawi makki ko gayni e wiide mabɓe
dalde leydi ndi kala malla hokki consommé ɗi ganduɗa hoorema destinta ɓe kaali hallaji cewɗi kolliri hen ɓe mabɓe no feewi e wiide mabɓe kadi dendagal uddunoɓe ɓe so tawi ko sohnoɓe to banggue dawgol ɓen alay saago o goppite ko wawi wonde fof kam ɓe kolliri mette mabɓe ɓe kolliri doole mabɓe ɓe kaldi ɗum koye jaymenkoɓe beele koɓe jiiɗi ko ma wonata ɗum so tawi ko namdal jabongol ko yeeso wonata e nder diwan Tambacounda mo tawerne hannde o adduno gayno ko Dakar mo ganduɗa hoorema wanno ɗum ko Alhaji Momo Saydou yo Allah yurmo mo yaafo tawi waɗi ko gila 1975 toon to sunnatu Samba Yiɗe sunnatu ɗum wonno ko banggue Mauritanie mi win ha événement 89 wuuro ngo eggina artiga e Sénégal o inni ɗum to Dakar artata toon to Samba Yiɗe o watti Dakar o e junngo gandama ceerno Adama gila toon ko ceerno Adama jogino gila Mauritanie to ko ceerno Adama Dia jogino o watti ɗum ga e nder wuuro ngo Samba Yiɗe naaɓe ɓe jaadi hen ɓe inniti wuuro ngo kanko ceerno o inniti wuuro ngo watti wuuro ngo sunnatu Samba Yiɗe sunnatu ko toon wonno to Samba Yiɗe ko wuuro tawango ɗon ko watti wiyede sunnatu Samba Yiɗe walla sunnatu Bakel ko on Dakar no aduna en ga en hannde o noon ko ceerno Bachirou jopti Dakar o hay tawi ko ceerno Tidiane waɗano Dakar o to banggue lawol hakkude Carrefour e Samba Yiɗe ko lawol ɓurgol musde e laabi he kala ko ñamɗa a dolat kala ko jarɗa a ɗomɗat kala ko tinnuɗa sa renaki sa ri a leefat ma mbiyano hannde o ko ɗon tan heddi e lawol he ko gasani kono ɗon oɗon nokku kanko fof e raɓɓide almusan ko nokku musɗo mettuɗo Samba Yiɗe noon dañino caɗele no fewi to banggue ndiyam to banggue courant e ko nandi hen hannde o ɓe dañi courant o machallah wuuro ngo heeɓi courant to banggue ndiyam fondation Ceerno Wolle waɗi ɗo ndiyam to banggue nokku o kadi maire Gabo o hono Issa Samdi fuɗɗima sownaɓe nokku o ma waɗanɓe ɓe caali biti caali ji ko 25 millions en gasma e gartu e nder kabaruji piindi pour yaji so Allah jaɓi inchallah Almoussa a jarama jaltaɓe ɗum noon golle ma jooɗi peewi hande kam ka jaltaɓe a wona joom dengere mais ka joom kurus ɓaɗe woni taweɗɗa ko toon to Daka sunnoto Samba Yiɗi a jarama atami jaɓa toon aɗa jogui dengere nde somi haali nden jaɓat ha timpi nomi salmini bandiraɓe a jarama en beltanimomo kanko Gawus Diako joɗaniɗo en toon to diwan mo Matam kono hande o mbo tawe toon to falde Bakel diwan mbo Tambacounda en beltanimomo e ɗin ɗon kabaruji cembuɗi joni joni o paɗen koye actualité nde jatpora nani olel pindi subaka law noon actualité kabaruji ɓurɗi teskinde e oɗo ñalawma hannde ina hen jillu biteɗo Bola Tinubu on ko hoorejo leydi Nigéria jillu makko ɗo e nder leydi men Sénégal ene wayno kanko kadi aussi ardi gollal bitegal walla gomo witego CEDEAO so tawi en jumani mo warɗo hannde wuuro lamorgo ngo maw joddo e société civile maw joddo e chef de l'état maw joddo aussi e opposition tawi fadare nde ko yewtidde e gonka leydi ndi woni to banggue on ɗon crise politique kanko on ɗon ho e dowri Nigéria noon holliti wonɗo mo jogui hoolare so yettimo ɗo yewtude ɓen kala ene gasa ma gueɗe ɗe kala deftu e lawol kanko mo ganduɗa ko biteɗo Bola Tinubu horejo leydi Nigéria mawɗo leydi ndi Macky Sall ene wayno yidde muɗum walla ne jogui jorto woni ne jogui jorto tigui umaro wona on de on ɗon yawti ene jogui jorto ganduɗa kam tigui woni yaafade wonɓe ganduɗa ko kañumen goni wonɓe kasoji ɗi woni on ɗon amnesty général ɗum ɗon noon so wiyama tan ko kala naggonoɗo guila ñande nogas e goho lewru mars guila ñande lewru mars 2021 ha yetti e ɗiɗo seppoji battidiɗi jomumen ene gaccete ene hen Ousmane Sonko e wondi muɗum en tout cas mo leydi ndi yiddi muɗum tan ko yo on ɗon dialogue yagne Sénégal yaaha e deyre saabi noon o wi e conseil des ministres ɓawo janggo maw nawton ngal ɗon kuulal e yesso jagorɗo ɗe e on ɗon tuma yewtide hen beele on ɗon dialogue ne waɗe accéléré procureur walla gonnoɗo procureur hono Aliou Ndaw kanko joguino créyi kanko ñawno mo ganduɗa kam woni Karim Wade e on ɗon enrichissement illicite ko yewitede ñamgol koppeje leydi ndi kanko on ɗon gorkajo e conférence de presse hanki o rentini ɓe ganduɗa kañumen goni force de défense et de sécurité ɓe wi darde mon foti wonde ko rende ɓesguli kono wona yoɓade pittali mumen en tout cas konngudi makko goɗɗum ko tawete hen ene wayno tan ko saisine toon to conseil constitutionnel wonande ɓen ɗon ɓe ganduɗa kañumen goni Guy Marius Sagna e wondi mumen e on ɗon coalition
Diomaye président ɓe kolliti wonde on ɗon saisine ko suspensif manam nde waɗa saisine nde tan foti ko dartade fodde balɗe 30 e wiide Guy Marius Sagna ɓe kollitima ɓe jokku on ɗon campagne mabɓe tindade sumgoji nogas de lewru février tijjanoɗi ɗi goɗɗum ko tawete hen en wayno ko gartirgol on signal Walf TV accitama hanki walla artirama hanki sang 20h ɗum ɗon noon ɓe mbi ko caggal médiation mo ganduɗa kam woni Pierre Goudiaby Atepa Amadou Ba hoore jagorɗo wondude mo ganduɗa kam woni Alioune Tine ha ko ɗum jeeyi sababu Cheikh Niass yiwodiri mo leydi ndi Macky Sall toon to galle lamorgo to o holliti noon nimsude eɗen ɗin konguɗe ɗi sunno fewde makko kono kadi eɗen baɗe ɗe wanno e dow plateau makko télévision e wiide makko noon ne wayno ko ɓernde nde heew woron kandude ko waɗata e ko haalata saabi o waɗi mataw ko waɗi ko saabima noon communiqué o yalti artirde on ɗon signal mbo Walf TV o saaha on télévision ne tawte TNT kono kadi ne tawte e Canal Plus koɗo uddi ko yewti actualité du jour joni paaɗen koye Oulel Kane leydi Égypte les pharaons jogui ko jeeɗiɗi fodde trophée ji jeeɗiɗi onon coupe d'Afrique Cameroun woni ƴetti 5 Ghana 4 Nigeria 3 Côte d'Ivoire désormais 3 Algérie laabi ɗiɗi République démocratique Congo lawol gotol keddiɗi ɗiɗo kala e ɗiɗo sappo e joyi leyɗele ƴettunoɗe coupe d'Afrique ene wayni ko lawol gotol ƴetti saabu guila coupe d'Afrique fuɗɗi yuɓɓinede guila 1957 ha nde ɗo hitande ko leyɗele sappo e joyi tan miiɗo ƴettiri on ɗon coupe d'Afrique donc ɗeɗo leyɗele sappo ɗe kalɗe ɗeɗo leyɗele jeegom ɗe kalɗen walla leyɗele jeeɗiɗi ɗe kalɗen goto hen fof sowodiri ko fonde fof fodde laabi ɗiɗi en kaali Égypte ko jeeɗiɗi Cameroun 5 Ghana 4 Nigéria 3 e Côte d'Ivoire 3 Algérie 2 RD Congo 2 mais ɗeɗo jeetati keddiɗi kala sa ƴeewi ko lawol goto tan meeɗi ƴettude woni leydi wittendi Zambie ko gotol Tunisie gotol Soudan gotol Sénégal gotol Éthiopie gotol Maroc gotol Afrique du Sud gotol Congo Brazzaville gotol donc ɗon kadi aussi nanɗo récompense e on ɗon édition 2023 Bafana Afrique du Sud naɓe kañumen ƴetti on ɗon trophée biteɗo prix meilleure équipe to banggue fair play woni équipe ɓurɗo yamɗude mo ala fitina e ko yewti on ɗon coupe d'Afrique to banggue entraîneur meilleur coach Sikala ko oɗo gorkaji biteɗo Emerse Faye mo ganduɗa ko coach intérimaire mataw ni ko balɗe sappo e jeetati tan o fuɗɗi mataw o limante to banggue taarih o wondemo entraîneur o timminani lewru o timminani duuɓi ko balɗe tan ko fuɗɗi medde wonde entraîneur te kanko si ƴetti onon coupe donc Emerse Faye amplement mérité ƴettiri on ɗon trophée ko wona ɗum ko to banggue meilleur jeune joueur ko wiyete ko Simon Adingra mo ganduɗa ko jeune joueur biteɗo jeune joueur leydi Côte d'Ivoire kanko ƴetti on ɗon trophée meilleur jeune joueur ne wayno to banggue meilleur joueur MVP ko William Trost Ekong meilleur joueur oɗo coupe d'Afrique to banggue meilleur buteur ko Emiliano Esue mbo leydi wittendi les langues nationales de Guinée équatoriale Rowan Williams meilleur gardien si kala hen l'homme qui a arrêté baɗɗo arrêté ko tourné 5 tirs au but hunde ganduɗa nde vraiment meeɗano yiiyede banggue histoire football Elage rendez-vous ɓamama coupe d'Afrique tijjaɗo ko 2025 mois de juin jogori wonde ko toon to leydi Maroc donc Maroc ƴetti flambeau e ñalawma hanko to banggue organisation no wayno ko niveau baɗɗo relevé Côte d'Ivoire holli aduna hanki Côte d'Ivoire ni ne wayno holliti ne wawi ni organiser hay compétition ngaji ɓurɗi compétition ngaji africaine ko wayno coupe du monde de club ko wayno mondial aussi pourquoi pas e ko nandi hen tawi ko leydi ndi ganduɗa ni vraiment holliri doole e sembe to banggue organisation qualité d'image public qualité pelouse organisation foof waɗama vraiment tirama chapeau kadi o woni coupe d'Afrique ɓurɗo yeɓede e to banggue taarih coupe d'Afrique uji kala e mbaɗi kubal o abbima ni to banggue téléspectateur uji windere nde e on ɗon mondial Qatar 2022 ko noon aɗa andi d' abord ko weltanade Côte d'Ivoire no fewi par ce que non seulement ɓe jeeyi image o no hannirta ni hen mais ɓe mbaɗi investir aussi e football o no hannirta ni hen par ce que sa yi stade uji baɗɗi fayde pewneteɗe ɗi e no fewdirani a andat tan ko ɗum ɗo goɗɗum ɗum kadi ko ɓuuri hen welde woni ala match mo ganduɗa hoorema population ji ɗi jaltata yeɓoyde ɗum donc ɗum ɗon foof kadi hunde gandanɗa hoorema ene ɓeyda aɗa andi souvent les pays organisateurs so kala ndo pays organisateur jouani a yiyat public o wasa yaade mais kamɓe eɓe jayani ha gasi
e kadi ɓe puusi kadi équipe o kadi finalement ha wawi ƴettude oɗo trophée donc ko en tout cas ko chapeau à cette ɗum ɗo cette organisation mo ganduɗa ma waɗama tonto Côte d'Ivoire. Hélas récompense uji caami Tristwi Kong mo ganduɗa ko mataw ni ɓe sikka woni premier défenseur ƴettude MVP o lomti ko Sadio Mané woni meilleur joueur. En namdinoma bandiraɓe ñande aljuma ɓennuɗo ɗo toon to plateforme Pindi TV woni revue de titre ƴeewen seɗen jiita commentaire uji mabɓe entre Franck Kessié e kanko Tristwi Kong. Hewɓe hen gartino hen ko wayno oɗo biteɗo Mamadou Ka o wi ko kanko kam o paasi à côté par ce que o wino ko Seko Fofana vraiment ko oɗon wonno meilleur joueur e wiide makko. Donc oɗo biteɗo Mamadou Lo kañum ni wino ko darde Franck Kessié donc ko Kessié fonno wonde voilà donc ɓeɗo arnoɓe hen won woɓɓe arnoɓe hen aussi je pense que mi ƴeewi yitudeɓe tawno ko guila aljuma pour quelques minutes daren holko ɓe mbi taw en tout cas hewɓe hen kam gari to banggue commentaire ne kollito wonde vraiment joueur ko wani ko inde Franck Kessié kam artanno mais mbiɗa sikki ko hunde famnide nde tawno Franck Kessié sa ƴeewi fuɗɗaki oɗo Coupe d'Afrique o fuɗɗi koye ban ko gañinoɗo ɓoyani ko arti o jokki on ɗon Coupe d'Afrique mais wawani wadde prouvé on ɗon banggue vraiment ko waɗi prouvé min pouram ko on ɗon witroste mo ganduɗa ko vraiment kañum ɓuuri feeñde saabu en tant que défenseur meilleure défense mbiɗa sikki li e oɗo Coupe d'Afrique kono kadi aussi o marqué 3 buts e oɗo Coupe d'Afrique donc oɗo wi woni biteɗo Amadou Bathily o wi kanko pour makko ko numéro 8 Côte d'Ivoire o saabu ko kañum foti ƴettude place Sadio Mané on woni Franck Kessié ne wayno onne ko noon wi goɗɗo kadi aussi garɗo hen wiyete ko Samba Bass on wi ko toon to Cocody noon ko gotal leyɗe toon to Abidjan o wi wondene pour makko ko meilleur joueur oɗo Coupe d'Afrique ko Franck Kessié en tout cas o jeeyago toon to Sinthiou Garba kanko ɗon gorkajo voilà donc je pense que ko ɓeɗo yimɓe garno hen won commentaire ji goɗɗi gari toon voilà won goɗɗo wi aussi kañum Djiby Dia o wi kanko ko Victor Osimhen normalement foti ƴettude on ɗon en tout cas on ɗon meilleur joueur no e waade foof ɗiɗo commentaire uji gonno ko ñande aljuma tawni heddi balɗe ɗiɗi e puɗɗogol on ɗon e jougol on ɗon final donc en paami yimɓe nana événement o te enen daara ɗum no feewi piine mbatten hakkillaji donc fof en ndewi à côté saabu oɗo meilleur joueur hokka ɗum ko Tristwi Kong mo ganduɗa kam tigui woni capitaine équipe mbo leydi wittendi hono Nigéria rutti kadi woni meilleur buteur d'ailleurs il faut souligner on ɗon équipe Nigéria avec 3 buts mbo heeɓi ƴetta mbo heeɓi markude e nder on ɗon compétition ɗum noon élage commentaire ma e ɗen gueɗe beele c'est mérité walla goɗɗon wawno ɗum hebde? Si c'est mérité parce que en fait pour Nico c'est rare quoi de voir un défenseur c'est rare surtout d'ailleurs wona tan ga e Afrique sabu ha ƴeewi hay mondial pour jiya défenseur heɓa ballon d'or ni weɓani so wona mo ganduɗa kam woni Fabio Capello ko noon de Fabio Capello de wona Capello kay Cannavaro on saaha ko Fabio Capello wonno entraîneur makko mataw ko ɗum nayi en 2006 on ɗon mondial donc haw heeɓi Italie ƴetti et puis rutti o ƴetti on ɗon ballon d'or donc défenseur heewano waɗa ƴettude récompense uji mbaɗi hono ni mais récompense ɓurɗo welde mo woni mo gardien o woni mo gardien o on comme vraiment c'est mérité bon min ɓuuri weldemi ko Kubo on récompense ɓuuri welde 78 158 81 05 walla toon te Skype Pindi espace FM musidɗo gonɗo e ɓoggol assalamu aleykum. waaleykum salam wa rahmatullah. no mbaɗɗa musidɗo? salminama a juurama a salmitama Amadou Moussa. mi salmitima hol musidɗo hoto noddirta o? mi salmi Elas Abbas Sarr o ko musidɗo moon ƴettiyanke moon. Bismillah. Baydi Sy gorko to Legale. Daouda Sy Baydi ok yéeni moon wallahi imsagaji moon fof ñan fof mbeɗa mbaddumi ko hebde nder satti. Bismillah hande a naati bisimilla ma. wallahi waɗi ɗum waɗi min tan welanma han fewi law kan naɗo aljanna ni o saata machallah ko welema dendaɗo wallahi welam mawɗo bisimilla.
ɗum noon ko weltanade mon tan mi salmini denɗam kadi mi nani omona e joom mbaw ɗum noon ñaaginimamo hen Allah moƴƴere amin amin woni Diop adama salmi hettiyankoɓe ɓe fof e dow mbayam Baba Moussar Alsi mi salmini kam fof mo fay jarama mi weltanade mon tan e analyse uji mon ɗi mbaɗa tan e an wiyata orel kal nanda ɗum noon gila début han ha ɗo ɗum noon on weltanama hen ane elaka basal jarama seydi si yilɗi sewi ɗum noon ko weltanade mon tan ñaganima Allah leydi ndi moƴƴere amin amin jarama o welta tan ɗum noon merci beaucoup jarama no fewi mi beltanimomo kanko Baydi Sy toon to Tulde Gaali ko noddiyanke heeɗiyanke en jarnimo pindi Espace FM Elage Diabo on jettiɗo allo allo oui jawalema oko Hadja Oumou Thiam o debbaji finan no fewi kanko on celli am min walla so ummade suwata o bisimilla wadde finani à 100% mbalnum koye finale bisimilla haali gonga beltanama no fewi kede jewtamo fodde fayida en calmini technicien o kamɓe kala ɓe keɗima ɓawo beltanama kadi waɗi fayida guila kubde o fuɗɗi yimɓe kumpaka dal ko wayno amen famɗude gandal fof ko ɗon tan kewi nande hunde onon noon jarama e darde men ñaygode battuni guuri Allah hokkin hawde kadi kubuji kewɗi amin ya rabbi amin tawde en cellira so ɗum ɓenni ko duwar kam en mbaɗi félicitation kadi eɓe kandi hen haaɓe mérite ɗum ko adi fof kan mabɓe o yooɗi kamɓe kam ɗo e Afrique kam ko jimi o hay goto ɓurani ɓe yodde ɗum ɗo organisation kan eyyi ɗum kam kamɓe ɓe nawimi yormum ɗum kam banggam min so ɗum ɓenni koɓe guila ɓe ɓoccite junggo Mali mi haali no mbi soɓe certe Mali tan ɓe daɗi hankkadi te Mali wawno fiide ɓe kono a yii ha fiiɓe kadi ɓe darti vraiment ɓe mbaɗiri doole mabɓe kolliri kadi koye leydi mabɓe ɓe goni kadi population mabɓe kadi wallitiɓe puutiɓe kadi ɓe kewani kirtig dal sinon no wonanno joni ko waɗani wattani kamɓe fof e fiyede pour amerde ɓe metti ko nde ɓe certi hen tan hankkadi ɓe pilñitima kam ɓe pilñi hande wadde fayida en mbi kadi Nigéria kadi bon courage saaha haɗani goto par ce que kamɓe ko darde tirde ɓe daari kadi ɗum ɗo mabɓe o capitaine mabɓe o mérite ɗum par ce que défense hewani hokkede hunde kono défense noon foti hokkede par ce que kañum haɗata bolloji nadde eyyi défense foti toppitede kadi gardien kadi Afrique Sud o on ko meilleur gardien kam mo félicitation on kadi ene mérite ɗum jarama Thiam eyyi heddiɓe kam mo wawa kam ala toon ko mata ko noon tan ko sens o noon kono Côte d'Ivoire kam ko go sappo kadi ɗum ɗo suuriji mabɓe ni darima no fewi vraiment ɓe tinnima e ñaaguima kadi e battunima wuuri kadi tawi cellide hawla hokken hawde kubuji koddi taw ko Sénégal ƴetta on jarama yo Allah humtiren no kumbitirɗo min ni jarama no fewi sohna Oumou Thiam toon to leydi France 78 158 81 05 bisimilla no mbaɗɗa musidɗo calmitima inde yettode noddirta ko Alassane Mamoudou Tulde Thila Alassane Mamoudou Thila to Thila bisimilla beltanima no fewi beltin minen aussi kabaruji kadi mbaɗi fayida jarama en compitima foof no yaari jarama yettere Allah kala ko finata e nder leydi he foof oɗon compita men est ce que jarama ko welnade on tan ñaganade Allah moƴƴere jarama eyyi ko wiide on tan kadi kan kadi mo dusɗon yimɓe o kadi en beltima hen on mbaɗi pronostic ha laaɓi ceer jarama eyyi kadi histoire mo kalanɗo ɗon e Sénégal o firti men andinde yimɓe tan Sénégal wona équipe tokos kadi ko leydi jaam kadi ko équipe baɗɗo chance kala dewɗo e dow mum kañum ƴettota ko sokalteno ko ɗum kadi ko histoire mawɗo ko hollirde Sénégal dal ko leydi jaam kadi Sénégal dal ko avance tan jarama avance ko weltanaɗe on tan mi salminima juuren merci jarama min calmitimama ñaganama Allah moƴƴere Alassane Mamoudou toon to Tulde Thila en calmini bandiraɓe men heɗortoɓe en toon foof pindi Espace FM Elage Diabo on jettiɗo assalamu aleykum waaleykum salam Baba Makhtar Ali Sy no mbaɗono celli Seydi Sy bisimilla Seydi Sar Seydi An jarama Sy ñebbe artani ha joni ala o suwato gudi wonno gana buɓi seeɗa on tamen wona juuɗo no fewi bisimilla wallahi
Allah jaaraama on jaaraama on kumpitii yo Allah humpiron moƴƴere amin ya rabbi goram min wonno kon kulɗo reedu goƴam heewi yaarude koto baŋnge won geɗe fitinaaji a yewɗo layanaajo kartiiɗo ɓeeɗo sukaaɓe ko jimɗi meeɗen gonno ñande fof yo sukaaɓe ɓe nganndu ko mbaɗata sabu armayanan mi laamo kam ɗum jaraani hay huunde e bone winndide kartal ma mbinduɗa ngannduɗa hoore ma e liste jooɗɗa so tawi woni sambari gotana ɗum walla so dembari gotana ɗum tawa maayoyani wallahi foti wonde eyi woɓɓe so nguuji ɗi kadi to keddugo to kadi ne yahooɓe kadi ne jahane taƴa yimɓe ɓe ne waawi wonde e ɓiɓɓe leydi ɓe ne waawi wonde ɓiɓɓe leyɗele goɗɗe ɗum alaa hen fof ko ronki wonde tawde ko jilgi mbawi woni toon ɗum noon yo laamu ngu wattu heen hakkille kono kamɓe koye maɓɓe kadi yoɓe tiinno kala moɓe njii hayso min mi yiyata mi haala mi ware e bone yo mi haal kam yimɓe ngannda ɗo heddi mi ware heddi yimɓe cowa wallahi eyi Allah jaarama on jarama seydi Sy Baba Moctar Ali Sy toon to dowlaji dentuɗi en beltanimomo 78 158 81 05 allo sar no mbaɗa calmitima jaam no mbaɗanta nder on celluɗo nde alhamdulillah dartin sare ɗo wayi wallahi monsieur le maire salmini juuri monsieur le maire a salmitama vraiment waɗi fayide beltama jarama kadi muusimi tan ko camɗe ɗe ko kaalata ko ni tiiɗi ari suku debbo caamo kalɗo joni France o o gasni haala ka fof e sport o ha timmi ko devoir liggiɗo population maɓɓe liggiɗo machallah kadi ko ɗum wallata jour uji population notade walla ɗumen waɗi fayida donc ruttade banggue politique men to noon weltinima laaya noon woni moom yo Allah junno balɗe moƴƴire battan neɗɗo tawi sukaɓe mum kala mo gardiɗa a waajor yo Allah hokku en kadi halifaɓe général ɓe fof ɓe laabi Sénégal ɗi ɓe mbawa waajaji ɓesguji yimɓe ɓe garta e beegal elogo kadi so a yetti hoɗi yo Allah newnan en yo Allah ɗumnan en seydi Thiam mi salmini on mi juurima ko ɓurti karankoɓe salmini juurima on beltanama vraiment yo Allah junno balɗe machallah monsieur le maire jarama monsieur le maire en beltanimamo no feewi toon to ɓokki sarankoɓe e 78 158 81 05 musidɗo gonɗo e ɓoggol assalamu aleykum assalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam wa rahmatullah seydi an tini jaam bambono finɗo on Abbas min calmini équipe o fof on beltanama ndaw a salmitama bisimilla kadi kabaruji mbaɗi fayida machallah jarama seydi ndaw eyi min gartan ɗo banggue politique ɗo eyi bisimilla eyi so président Macky Sall ɗo noddi yewtere onon mbiyat tawi onon mbiyat mana ko jarag malita eyi ɗum noon yimɓe foti ko norade président ko neɗɗo jaam ko jiɗɗo jaam yiɓen leydi mum jaam eyi wanden so noddi yimɓe ne foti norade neɗɗo fof wawa yiide hoore muɗum wallahi eyi ko ɗum leydi sohli kadi sukaɓe ko noddata ko wari aussi ɗum moƴƴani mumen leader umma tan wiya ngara nde yam mbaɗen manifesté mbaɗen ni nde won tagal muɗum ha wooda mbaraɗo hen walla ha wooda gañide hen e c'est ça gañi men walla maayi hen ko an perti ko gawo wiyata ko o wi saɗa awa e maayo a weddima wande ma waɗi hen cengdi sa fooɗi limuɓe ƴemti dow a wonda hokkude muñamde eyyi politique ɓe ne ko noon mbayi tigi e funtan sukaɓeɓe ha naata to police o fotani naatde ɗo so tawi komi yiɗi ko ɓe darta sukaɓe ni ɓe mballata ɗumen ɓe darta ɗumen jarama ndaw ɗum noon sukaɓe tawaɓe pour assis hakkillaji mumen quoi on calminama on beltanama message o yettima en beltanimama no fewi Harouna Ndaw toon to Weyndu Bossiyaɓe o noddirtuno en walla heɗorto en ko Hunare FM la 104.9 toon to diwan Matam information mo jewtinten ko Ibrahima Mokhtar Sarr mo ganduɗa ko jaydiyanke homme politique toon to leydi Mauritanie ne tawe toon e jillu diwan Matam falde Matam d'ailleurs e falde Kanel omo yaadi toon e Dibou Diba tawi noon kanko jaydiyanke ko binduɗo deftere tawi deftere nde fof ko ɗemgal pulaar o windi ɗum deftere nde noon hollirto wonde ko jangete ko to e sesti e jaydiyankagal ko ɗum woni ko winde deftere nde on waɗi noon ndewmi tekel guila département de Podor ha région de Matam gam yettade radio ji communautaire ɗi wallude ɓesguli ɗi surtout wonɓe toon ɓe nde mbawata famde holko woni jaydiyankagu eɗen beltanoma e dow ɗum eɗen mbiyama kadi yo Allah newnu ɗo ha le 24 le 23 le 24 inchallah eɗen ɗaminima ɗo e Dakar saabu maw ar hawrude ñalawma ɗemɗe guendiji poɗɗo wadde ñande nogasi gollewru ndu ɗo kono
godal ma yuɓɓinede ɗum e CJP fedde jandiyankoɓe windere sukaɓe woni convergence des jeunes pularophone walla convergence internationale des jeunes pularophone des journalistes pularophone plutôt merci beaucoup ko ɓen ɗon juɓɓinirta e makko ko yewti ko e nden ɗon yewtere tawi noon hikka toɓɓere suɓade nde ko jandiyankagu e ɗemɗe guindiji ɗum ɗon noon kanko Ibrahima Mokhtar Sarr mo yewta ɗum inchallah ma en ni eto yewtide makko ɗo so Allah jaaɓi en calminimo e ɗo saaha sikkala on ɓe sikko foti wonde ko hakkude Matam e Kanel so tawi Dibou Mar Dibou ne wawi waɗan men ɗum confirmé e subaka hande o ƴetten dernier auditeur jettiɗo allo allo oui bisimilla allo bisimilla ma mba machallah ɗon colli jam ceeɗe alhamdulillah wa pindi radio hol musidɗo hornodirta pindi radio ko Oumar Gaye Fone Gande bisimilla ma bari Gaye min calmini on min calmini dendagal hettiyankoɓe pindi radio fof jarama kadi ne journal mon laaɓi communiqué ji mon laaɓi kadi ne ko gaddanto e yimɓe ko fof goppinal on jarama Allah jarama on jarama noon min calmini bamen Moutara Alisi jarama Allah jarama on jarama noon min calmini on kadi min calmini dendagal bandiraɓe fof kadi ne on beltinimin vraiment ko fuɗɗi ko henne e coupe d'Afrique o fof Allah e nulaɗo muɗum oɗon e labtin min onon e gandal moɗon merci en beltanimo donc yalla jokkuma balɗe moon e balɗe amen e balɗe julɓe kal Allah jarama on jarama noon wasinde radio merci beaucoup yalla jokku balɗe moon min calmino no feewi vraiment merci ko on gaddi final manggal merci ya Rasulullah wona merci beaucoup a jarama weltare nde yettima kadi en paami tigui ko konguɗi beltiɗo ɗum noon ko noon no Oumar wiyatni tan Oumar wi Oumar Diop professeur Oumar Diop wonko haali kono mata en gaccirat noon tan kanko wonno dernier auditeur bon mais il paraît que Ibrahima Sango nana e ligne o en mbawa wasa ƴettudemo parce que Ibrahima Sango vraiment en mbawa wasa ƴettudemo Ibrahima bisimilla assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullah en calminama ɗum juurama en beltanama en calmitima radio no hande nde wonde mo heewi tan ligne o ne faaɗi seeɗa gon kay Sangoto eyyi ɗum noon ko weltana ɗon tan mi kabruɗi fof ndewi lawol ko affaire tan ko coupe d'Afrique jawtuɗo ɗo mbiɗa wiya tan wajiɓe kam ɓe tini ɓe mbatti hen doole mabɓe koni tan woni ko foti wonde so tawi aɗa waɗa hunde tan wara waɗiri ɗum cakan waɗi hen watta hen doole ma fof tan sa waɗi hen tan wasata keeɓa ko poɗɗa hebde hen ko gonga kamɓe ɓe beltanama Sénégal ne ñaguiri Allah tan ko hitande fande kañum ne waɗ ni ɗum min cohli amin eyyi ɗum noon mi weltanima noon jarama merci jarama Ibrahima Sangote tellement omo heewi noddude eɗen keptira numéro makko à chaque fois ɗum noon en jaranimo hélas ko ɗo mbaynirten e bandiraɓe jeeten radio ji cengodirɗe men e oɗo saaha woni Ndiki Espoir FM Demede FM ko noon kadi Hunare FM e Danema FM kam e Fouta FM ɗum noon holko mbaynirtoɗa bandiraɓe eyyi ko weltanade bandiraɓe kala surtout aussi toon to plateforme to wattidiɓe arde ɓe keewi mais mataw ɓe jafora en tan ha lawol gongol kono vraiment yooɓe paam kadi en jii message uji en beltanimoɓe enen ñaago Allah subahanahu wa taala yo rokku en tawede ñalawma janggo inchallah allahumma amin Allah jarama ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ademene moɗon e nde yewtere witende olel pindi subaka ne wayno ko janggo so Allahu lamɗo jaaɓi ko ɓoyata mawon keeɓe yewtere moɗon witende holno pinirɗon Malik Oumar Ly e wondima muɗum neni keeɓi yo en gone jaam min jetti to karallagal taw Oumar Diop to banggue radio to banggue télévision caméra wonno toon ko caméraji wonno toon ko Djiby Dieng to e réalisation e régie wonanno en toon ko Oumar Diobbo Sow yo Allah hokki en yiide janggo so Allahu lamɗo jaaɓi pindi koy lotti do e Dakar jeeyo nangodiri funange irangere woy worgon nde diaspora nani olel pindi subaka law non banda marieto olel pindi subaka law cera e kumpa olel pindi koy wuli wulango kumpital non kodam jam hawri Afrique kame Europe e Amérique Oceani kame Asie fof nde nani olel
kallaw koy fuɗima banda marieto lel pindi ceera e